contrôle parce que fulbe ne wiye no woni 80% mais majorité yaadani hen wi fulbe wonani 80% Sénégal te den andi Sénégal no woni 80% Sénégal ko fulbe sabu nder Sénégal natata joni tawa ɓiɗɗo jolfo wiyo ko jolfo mbiyamo yawla kana wima man wolof la wiya sa mam o wima sama mam pël i an honno an mamma wonirta pullo an wona jolfo holno mamma wonirta pullo an wona jolfo walla sama mam tukulor la ɓe change ɗum seeɗa pour wasude tan wiide jiide fulɓe mbiyamo sa mam lalla o wima sama mam tukulor la bala sante walla diallo mais man wolof la ɗum ko Sénégal ɗo jiyata ɗum bandiraɓe mate deke leñol ene changé no wutteji changirte ni ko noon leñol changorto honno fulɓe saloto wiide hoore mum ko fulɓe ɗum ko nder leydi Sénégal ndiɗi jibinami ko ɗon tawata ɗum wallahi hay joni sa naati Sénégal a yeehi yimɓe tato namni keɓe jolfuɓe ɓe jonnanago imam min sama mam pël ko ɗum taki Sénégal 95% o ko fulɓe kono miɗen jogui 10% o perdi ɓen jiiɗa pulago haalta pular wona fulɓe 5% o perdi ɓen ko jaɓi wiide ko fulɓe kono ɓe haalta ɗemgal ngal 10% o perdi ɓen ɗon wonaɓe fulɓe ɓe anda pulago ɓe yiɗa pulago ɓen majji yolima ɗum taki Sénégal hande meɗen jogui on probléme gonga leydi Sénégal nde fulɓe ɓene jogui doole kono noon meɗen jogui faible kadi aussi to banggue ɗemgal e banggue respecté ɗemgal ngal no waɗi fulɓe no jaɓuɓe moƴƴuɓe kono noon holko ɓuuri kam welde pullo tigi tigi joom barke woppata pulago ɗon tan weeli kam e aduna pullo joom barke tigi tigi haygoto woppata pulago so on daari ha on daari pullo foof wiɗo ko pullo joom barke tigi rigui o accata pulago sabu wala ko ƴewoyta goɗɗum banggue goɗɗo omo jogui foof ɗum noon en jettani Allah leñol ngol en calmini kala ɓiɗɗo pullo ayimo assalamu aleykum wa rahmatullahu taala wa barakatuhu pulago on jarama